kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebe bayaw Piindi TV won be nder leydi Sénégal haye tagal leydi mone mon fof salminama inde manama yettode siki ala en garti e katande jomiraado jombade bawdi bado ko wela edo wela ende wela eno welira ngam humnude adi tade woni fulbe mbi ko adi bil adi salade adi buri firtude adi men modon ko plateau mon robindo jayndeji do e Piindi TV joni ko e jayndeji leydi men paden jayndeji leydi men e odo nyalawma alkamis ina woni nogase jiidi lewru witendu juillet hitanu junnaji de nogase tati kanyumen kala ngari koy sunare walla mbien tana même do leydi meden Sénégal woni on accident musdo baddo tonto falde Louga walla diwan bo Louga do nokko bitedo ngien sar sabi non jani leydi meden kala e odo subaka kanyumen ngari koy on don accident isi famudum pudort den ko jayande enquête den jayande wi ko on accident baddo tonto ngien sar ina wen tan be bitan ko dum kadi warangoli walla ni accident kadi keso gardo jibi hakkillaji besnguli leydi ndi e on tumo be ngarti faminde on don bilan ko nogase nayo neddo ngoni ko mbasi pitali mumen e on don accident musdo kono kadi ko tolni e capande joy neddo kibi hen barmudi e be ngarti on don filmu ko yuti e on don accident musdo tawi halar dum ko goto be don dabbi e mayande mudum e on don accident Antoine Diom jagodo tambide gede kisal den leydi Sénégal wadi nen ton jillu o holiti wonde limore be don maybe e ben gañibe fof so rendinama ma won ko tolni e capande jeedi e jeegom te dum so jeame carte grise on don bisa tawete ko burti fodde sappo e jeegom manam on don bisa fonno wadde ko capande jeegom neddo e on tuma non be koliti e nder be ngada kany men goni nogase nayo hawrube la jalbe sappo e tato e nyalawma hanko kibi wadade identifier manam keptinama hol kambe o kona dum ko kambe jagordo holiti wonde lamu ngu ma ƴettu peeje pellite kala ngam safrude be ngada kany men goni hebbe hen be gañade jaynde Walfa quotidien kamne arti hen wi ko nogase nayo neddo ngoni ko kawre la jalbe accident hanki baddo ton to Louga tawi ko bus gumrido ton to Fouta janen ko be mbi ko dum carnage mo ganduda ko ba ala frein ene jokki yaade e dow boli leydi meden Sénégal be koliti wonde wuro witengo salde e kaskas ko nokkuji burde di memede ko yutti on don accident janen ko be ngarti e peje pilit lamu ngu jetti so kay fawde jungo mudum walla ni rewrude on nganda kany woni jom on don auto ko yutti e on accident din ko godinen jaaji e hello jeedi e den jaynde Walfa quotidien jaynde suite kanyum ni ari hen be bi ko accident mortel ko yuti do labi meden hakkunde tonto Saint-Louis e Louga janen ko be bi ko artama kadi ko wite vie demo manam tan ko dum ko leydi Sénégal anduno woni accident ji deggondirde kono kadi musdi be garti e limore nde nogas nayo neddo woni ko kawre ladial nogas didi be ko don kawre ladial be koliti wonde ben maybi ni hen sukabe nayo tawi ko mbasna mon ina hen tawe biso wanno ko tolni e capande jeedide jeegom bani adama janen ko be bi alama me make on don accident ben don kala non jirdo e ngal natal on don bus mo ganduda ina bolti halabi cer jaynde la turbine kamni ari e on don accident musdo no fewi ton to ngeen sar do woddani Louga be bi ko surcharge kono kadi e dongnude e do no dole mudum ponnom saabi mayde ben don noga senjoyo bani adama wonnobe on don bus capande joyo barmi capannayo jenabe ngoni koy en état de grave manam état de grave no mbiri manam ben don ko tampi o do saha woni ko jani ko be jidi famminden
ɓe kolliti ko caggal on ɗon bilan gaddunoɗo wiide ko sappo e jeegomo ha ɓoye ngabbi ha woni nogas e tato ko ndeyi ha ñawli nde ko nden kadi ɗiɗi woɓɓe kawre ladial toon to hôpitaux ji ɗi woni nogas e joyo janenkoɓe garti on ɗon carte grise on ɗon bus ɗo winda e muɗum ko capanɗe jeegom place kono e nder makko sa ƴeewi ko capanɗe jeeɗiɗi e jeegom place firti ko sappo e jeegom place woni ko ɓeydi hen janenkoɓe noon ciftini en wonde ko yowiti accident ji jawtuɗi ɗi wonde tan balɗe walla lebbi jeegom walla jeeɗiɗi caggal accident 6 kilo bannoɗo ko ɓuuri capannayyi mayɗo hanki kadi sénégal wuuri jamma nibɓo walla ñalawma nibɓo ko yewti e on accident baɗɗo toon to Nguyen Sarr tawi on ɗon bis ummorino ko toon to Fouta jayde libération kañum e gardini bindol wi tan ko terrible tawi ko fond noir hollirde wonde koye sunare wona janen koɓe mbi ko on accident hanki baɗɗo ɗo waɗɗani Nguyen Sarr ko tolni e nogas nayo bani adama kawri hen e ladial ɗiɗo ɓe nogas ɗiɗi ɓe ko ɗon kawri e ladial ɗon e ɗon nayo ene jeeya e ɓen ɗon hawruɓe e ladial jolnoɓe on ɗon bis capannayyi tato ɓe ko gañiɓe tawi wone mabɓe ni kollitama wonde ko tampuɓe no fewi oɗo saaha kono ɗum jeyanenkoɓe garti wiide wonde ɓen ɗon kawruɓe hawruɓe ladial ni tawi koye saaha goto woni chauffeur o e apprenti o ɓe kolliti wonde ɓen kala keddime ko yewti on ɗon accident chauffeur o koko perduno contrôle on ɗon bus muɗum ko adi ko ombo yana jeyanenkoɓe noon mbi ene wayno wonno koye dogde dolma ko no ponno tawi wonno koye hendu e toɓoli ene jippotno e on ɗon tuma oto noon wenciti ko adi ene fero lekki ɗum woni ko jibini on ɗon choc musɗo Antoine joom jagoɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi sénégal yonnani hay seeɗa on ɗon surcharge woni tan kewedi bani adama wonɓe e nder on ɗon bus te e nder on ɗon carte grise ɓe mbi ene wayno tan ko yimɓe capanɗe jeegom fonno wonde on bus kono de ko capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo jayde vox populi on ɗon accident musɗo toon to Louga nogas nayo kawre ladial capanɗe jeeɗiɗo goni ko mbarmi ɗon ɗo Nguyen Sarr gotoɓe mbi kadi ne wayno ko hawri manam ɓe mbi tan ha joni ko lawol ngol kadi ne jokki yoɓade pittali ɓesguli ɗi caggal ɗin ɗon accident ji musɗi banduɗi toon to 6 kilo e sakal e hitande e darode nde ɗo hitande ɓe kollitti wonde de ko accident goɗɗo kadi musɗo woni mo hanki o waɗi ko tolni e nogas nayo bani adama kawre ladial sukaɓe nayo ina tawa e ɓen ɗon mayɓe jeyanenkoɓe garti e choc on ɗon bus mo jirɗon ni e ngal ɗon natal tawi ko ala ko heddi on ɗon bus e oɗo saaha so wona ɗen ɗon ponoje jeeyi sababu noon maw leydi Macky Sall toon to tawete e nder leydi Russie mbiyen o holliti erade ɓesguli ɗi ha tengte e dongnoɓe otoji ɓe nde ɓurata hormade ko jolni ko kono kadi jaara jaam jaam gusta walla guitta on ɗon surcharge e ko mbaɗata ko e dow ɗin ɓesguli ɗin konngudi kala ne jaaji e hello tati e nder nden jayde vox populi jayde rewmi quotidien wi ko on accident jibinɗo wargoli e dow laabi meɗen ɓe mbi tan de ha joni ko ɗum manam fannu goto kono kadi ko ɗum battane goote woni ko janenkoɓe jiiɗi famminden caggal lebbi jeegom tan ko accident musɗo yooɓi pitali capanɗe nayyo bani adama toon to 6 kilo ɓoyani muɗum to sakal hanki kadi ko toon to Nguyen Sarr ɗo pitali nogas nayo keddi capanɗe joyi mbarmi tawi hen ko tampuɓe jeyanenkoɓe mbi oɗo saaha hande namdal ngal woodi ko beele ɗen ɗin mesure aji nogas ɗiɗi ƴettunoɗi ɗi beele ɗi kormama no fotirini hormirede ɗum woni ko jaynenkoɓe namdi oɗo subaka hande jayde besbi le jour ari accident mo ganduɗa ko musɗo toon to Louga surcharge de ɓe mbi kañum jibinta hande ɗin ɗon nden ɗon mayde bani adama en nogas nayyi ko famɗi kala kawre ladial capanɗe jeegomo ɓe mbi tan de woni manam capanɗe jeegomo neɗɗo caggal nden mayde capanɗe jeegomo neɗɗo hakkude 6 kilo e sakal jagoɗo tambiɗo gueɗe kisal nden ko leydi sénégal kañum de woni ko yonnani ko on ɗon surcharge mo capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo bani adama tawi noon ko capanɗe jeegomo tan fonno wonde hen nogas tati mesure janenkoɓe mbi ko ɗum hande woni e namdede beele ɗum hormama kamɓene tawi ko maw leydi Macky Sall kañum wadno entré en vigueur on ɗon ɗin ɗon mesure aji wonno koye lewru mai maydu ndu janenkoɓe ne jañi hen e hello jeegom e jeeɗiɗi e nden nden jayde besbi le jour jayde guendiri nde le soleil kañum naari limore nde ɓe mbi ko nogas e nayyo bani adama kawre ladial tawi hen capannayyo tata ko tampuɓe on accident noon mo ganduɗa ko accident de bus baɗɗo ɗo woɗɗani Louga ɓe mbi tan de ko ɗum dérapage fatal hollirde wonde on ɗon bus koko taati caggal nde toɓanno ene hendu no waɗanno e ko yewti e on ɗon fannu ko ɗon on ɗon chauffeur ronki marde contrôle on ɗon auto muɗum tawi ko charge ɗo ha heewi bani adama en jaynenkoɓe noon mbi ene wayno tan ko ɗum ɗon accident waɗi koɗo woɗɗani wuuro wiyetego hono makko walla makka bara gueyi ko noon wuuro ngo wiyete on bus mo ganduɗa ene wayno tan ɓe mbi ko ummino ko toon to juuɗe jaaɓi e nder
commune mbo mairie département de Podor mawleydi Macky Sall holliti sunare mudum e neldude duwawuji dendagal din besgul di ganda di lorime ko yutti on don accident jayde l'observateur kanyum ne ari on don drame to bangi laabi leydi Sénégal be mbi ko bis mo ganda o ko vitesse mortelle non be bindiri be ngari liste be don nogas nayo kala hawrube ladial janen ko be holliti wonde be keptinama tawi ene hen sukabi e be limtudum e nder hellama be tati e nder jayde l'observateur jayde le quotidien ko don guddirten robine men jayde je wodo nyalawma hande be en bi ko accident mortel ton to Louga choc à île Amorphile manam tan ko dum mette sunari woni ko yiya ton to dunde nyibi be hen biya île Amorphile don to département de Podor nogasi nayo neddo goni ko mba hospital mumen capande joy goni ko barmi odo saha jagordo non walla mbiyen ni be koliti wonde on don bus koko charge no koko burtini charge mudum woni ko jaynen ko be ngari faminde ne odo subaka hello tati musibe teddubi ko don guddirten robine men jayde je odo nyalawma hande joni joni paden koye fait divers fait divers men ne odo nyalawma hande sikiala koy odo accident musdo même do leydi meden Sénégal memi tonto région de Saint-Louis île Amorphile be hen bi dundi nyibi woni bangi dane mayo Podor eden gandi accident o musal mudum do tolni be hen biye ko noga senayo woni holirobe wonde ko noga sen joyne do kawre ladial kon non ko adi keden ngaray ko yuti yande men e odo accident en nelda duwawde nangal besngu île Amorphile kale kubal juude jaabi ha tonto kaskas e jogo e gure de ganduda besnguli mumen tawe hen jaarangel ne hen jeya hani e gure kewde ganduda de besnguli mumen ina jolno on don busa eden biya yo Allah yurmo yafo ben hawrube ladial kono kadi ben me ganduda kebi hen gañade yo Allah lomtin cellal ko buri yawde yaacare be kota e besnguli mabbi ko adi kala yande men ko yutti odo accident mo ganduda jibini cadele kulhuli kono kadi e metti e sunare leydi meden Sénégal de tawno eden gandi ko ne tolno hande lebbi jeegom jeedidi woni ko leydi meden kadi wurno hono di accident aji musdi wonno ko jeetati lewru janvier tonto 6 kilo tagal mudum tonto sakal jibini ko tolni e capande jeegom bani adam walla ko buri dum kawrude ladial hanki kadi so yama nogas nay nogas joyo kawre ladial te fof eden gandi sabbuji koko yutti on don surcharge kono kadi e dogde e dognude no welira ha tengti dognude e dow tobo do wiyetno so tawi jiwonde ari walla tobo ari yo jomum daro ha dum don ne wayno usto walla ha darto kon non eden gandi ko dum cadele sabu hanki nde accident o tinden accident o en noddi toon to biso waɗi départ garage mo ganduɗa e goto e garage uji ɗi correspondant men holliti wonde on ɗon bus biyaɗo waɗi accident toon to hedde Louga ina wayno tan o immi Dakar kono hanki mum ni hedde sanga waktuji 16 woni 16 heures ko den kadi o hirnditi gummiɗo Dakar e même jour kikiɗe fodde waktuji ɗi tata kadi aussi hirndita ummito toon to Fouta nanga lawol te ko même chauffeur tawi jomum dogande ko kilineɓe wi ɓe Fouta ɓe daɗata ɓe Dakar ɓe daɗata te jolni ko yimɓe en plus kadi ne waɗa surcharge ko tolne capanɗe jeegom neɗɗo fonno wonde on ɗon bus to banggue nombre limaɗo kono kadi waɗe fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeegom bani adama mbiɗa sikki hankkadini haalde yonti ummade yonti ummorade noon ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen lortoɓe hen kala e saa saabu eɗen gandi so heewi ko lori on ɗon bus wonande ɓen ɗon ko apprenti malla chauffeur ko heddi ko foof ko ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni joloɓe auto ji ɗi wadde yonti vraiment ɓesguɗi ɗi ganda pitale mumen ɗi gona codateɗi toon to pharmacie pitale mumen ɗi gona ñagateɗi dokke ko pitali ɗi Allah tagi soomi e dow mumen wadde rende fitane muɗum ndu ha ko heddi ko iwe jungo Allah kam wooda eɗen mbawi ɗum ɗon ne foti yurnitede nde tawno eɗen gandi kalɗo caɗele accident mbaɗi sa ƴeewi wiyete ko surcharge ne hen walla chauffeur koko ɗani saabu tampere walla on ɗon ko ganduɗa kañum woni dandu woni heñade nde wiide wonde clineɓe Fouta daɗata ɓe Ziguinchor ɓe Tambacounda ɓe Dakar ɓe aussi jomum yettoɗo on ɗon kadi wencito te taw ka goto eɗen gandi oɗo distance no wayni woɗɗude te innamade ko innamade tan wona moteur hay sen tawi ka moteur gonnoɗani eɗen gandi ene woodi ɗo moteur dogata walla ɗo yettoto kañum ne hoore muɗum tampara ala ko haali innamade mo ganduɗa jogui ko fitandu ene foti foftade ne foti ñamde ne foti yarde ne foti ɗanade donc kañum ne wiye ene wadda kalis ada te jolni ko innama ade en haaji men ɗi tanaji vraiment ina foti yurnitede responsabilité o moni foof ne foti wadde responsabilité hoore muɗum no mbinomi nane kilineɓe yo caloto ɓittede ñohede ɗiɗon autoji kono kadi yo calo auto ummo Dakar joni joni ça fait même pas 2 heures 3 heures de temps auto kadi wencito yimɓe doga kadi ndira joola hen foof en taw ko yidde yaade ɗum ɗon ne foti yurnitede no fewi ɗum noon yoɗen mbiya yo Allah haalnanen ɗo musibaji ɗi ganduɗa ene mema leydi meɗen e kala saaha ko ɗo guddirten robino men jayde je oɗo subaka aadi meɗen robino jayde inchallahu lamɗo jaaɓi ko altine nde tawno janggo aljuma ko ɗum feeri
heehi sababunde lewru harandu e julde harande ɗo eɗen mbiya yo Allah hokku en tawtorede nima wuuri tawden ɓeyden ustaki hitande moƴƴere hitande jaam nde tawno ko kayre woni hitande darorde hitande julɓe eɗen mbiya tan yo Allah hokku en tawtorede kitale kewɗe oɗon jarla oɗon jaafo yo en gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.